simore 14. E on saha Herod horejo diwan o nani haala Yesu ina haale. O noddi sarwoɓe makko. Kanko Herod o wi ɗumen, ko Yaya baptisowo o wurti, ko ɗum waɗi o jogi bawɗe wadde kawisaji. Ngati Herod yamirino yo Yaya jagge tonge wedde e nder kaso. O waɗirno noon ko sababude Herodiad joom suudu mawniko beeteɗo Philip, sabu Yaya ina wiyannomo resdembo Herodiad ina harmi. Herod yiɗi wardembo kono suusano yimɓeɓe, ngati kamɓe fof ɓe jaggirnombo ko annabi. ɗum e waade noon nyande kew ciftingol jibinede Herod ɓi Herodiad debbo woni e amde e yeeso teddiniraɓe ɓe. Herod weltino feewi ha wondi rokkudembo kala ko ñaagi. Suka debbo o rewi haala yummo mum, wi Herod, addanam ɗo hoore Yaya baptisowo e ñorgo. Herod suni, kono tawde wondino e yeeso teddiniraɓe ɓe yamiri yo addane nde. E on saha woodi mo neli nder kaso yo taƴoy hoore Yaya. Hoore nde taƴa fawa e ñorgo totta suko debbo o. Onne tottoyi ɗum yumma mum. Almuɓe Yayaɓe jehi ƴettoyi ɓandu ndu ngubboyi. Caggal ɗum ɓe jehi ɓe kabroyi Yeesu ko kewi ko. Nde Yeesu nani on kabaru, joli kañum tan e laana fayi o nokku teyɗo. Yimɓeɓe tini ɗum, jalti e cahe he, cawndi daande wendu ndu, ndewi e makko. Nden o ƴeeŋi e laana he, o yi diɗɗal mawngal, ɓernde makko heewi yurmede faade e maggal. O woni e sellinde ñawɓe. Nden yehi ha kikiiɗe, almuɓe ɓe ɓatti mbiim, joni hiiri te oɗo nokku ina yeewi, ruɗɗin yimɓeɓe beeli eɓe coodanoya koye mumen nguuroto gure to. O jaabiɓe o wi, jarani ko aɓe jaha, onon e koye mon dokkeɓe koɓe ñaami. ɓe jaabimo ɓe mbi, min jogii ɗo tan ko looci 5 mburu e liɗɗi 2. o wiɓe, gaddane kam ɗum gaayi. caggal nde o yamiri yo yimɓe ɓe jooɗo e huɗo, o ƴetti looci 5 mburu ɗi e liɗɗi 2 ɗi, o hoyni asaman, o yetti Allah, o taƴi mburu o totti ɗum almuɓe ɓe, pecci ɗum diɗɗal ngal. Kamɓe fof ɓe ñaami haɓe kaari. Almuɓe ɓe ndendini taƴatine keddinoɗe ɗe, ɓe goni cengle 12. Ñamnoɓe ɓe fof ko ujunnaji joyo gorkol, tawi rewɓe e sukaɓe limaka he. Ɗon tan o jolni almuɓe ɓe e laana he, beele ina gadongo taccude ngal to ngora, tawi kanko e hoore makko omo ruttina diɗɗal ngal. Caggal nde o ruttini ngal, o ngabboyi dow hayre ngam torade kanko tan. Naange mutimbo ɗon kanko tan gooto. Laana ka yehi ha woɗɗi tufde nde, tawi bempeƴe ina jana e mum, ngati ka huccitno koye hendu. Nden yehi ha hedde wendogo, o woni e yaade e dow ndiyam he, o fayi to almuɓe to. Kono nden ɓe jiimo omo yaha e dow ndiyam he, kulol mangol jaggiɗe. Ɓe mbi, ɗum kiccinne arata ɗo. ɓe kuli, ɓe goni e wullude. Ɗon e ɗon o wiɓe, gartire hakkillaji mon, ko min, oto kule. Pierre jaabimo wi, Jomiraɗo, so tawi ko an tigi woni ɗo, yamir yomi ya e dow ndiyam he mi aratoma. o jaabimo o wi, ar. Pierre ƴeeŋi e laana he, woni e yaade e dow ndiyam he, fayi e makko. Kono nden kanko Pierre o yii no hendu ndu wayi heewde doole, o huli, o fuɗɗi mudde, o wulli, o wi, Jomiraɗo, dandam. ɗon e ɗon Yeesu forti jungo, jaggimo, wi, kowoni ko an famɗi hoolare, holi ko waɗi cikkitiɗa? ɓe joldi kamɓe ɗiɗo fof e laana he, tan hendu ndu dari. E on saha almuɓe wonnoɓe e nder laana ɓe cujjanimo, mbi, ka ɓi Allah tigi. ɓe gayni taccude wendu ndu, ɓe joofi diwan Genazaret. Worɓe on nokku kettinimo,
kabri on diwan fof garal makko o addana ñawɓe ɓe fof ɓe goni e ñagande mbo yo accu ñawɓe ɓe mema hayso ceɓal wutte makko te kala memɗo ngal sellat.